Jooɗi immoɗa e hoore. Kono na wadde ka nder suudu. Nan ndaarde télé. Na télé wona ndaarde, an ko hoore noppi ma ɗin jooɗiɗa. Imi walla mi heɓa ndiyam lottira, ndiyam hay sintere alaa ka nder douche. Awa, jooni patron mo. Jooni, jooni, jooni. Eh, ko fofutuɗa? Patron mo ɗan ɗum ɗan. E feƴƴi a ƴognaa bidon ɗi ɓaawo ga fiyal. Kamo fiyam mbo addiraɗa ɗo? Hey. Miɗo waawi mo nulde yo yaw o naatana lan ndiyam ka nder douche, yeetoɗaa mo yo yaw o joogo yaddi goɗɗan goo. Min ko min o holla ɗo goy. Min ko min o holla ɗo. Ko ari ɗo min ko min o tawi ɗo. Min ko min o holla ɗo. Awa mo waawi. Kaka hoore o daro. Eh. Hey. Naatijo wa, yay, ƴettanaara si yo. Waɗa ko min ni ko. Min jooni ko ɗum waɗa, a naati walla a ƴettanaara. Min on kani on ɗum goy, min on kani on ko labbera. Patron gorko ari mi haalne mo si Allah jaɓi. Min mi ƴettanta on ɗum. Hey quoi. A yiila. Miɗo suuti ma gila ka hoore. Mi hoolaaki ɗa suutiila. Miɗo suuti ma tetto piye. Ko ɓayɗa sikkude gila ñande mi naati ɗo, miɗo teddina ma minute e seconde. Jaaja, ŋampati, ni e ni, a ko sabu moodi mi. Wonaa sabu hay fus. A faami? Miɗo anndi noon, miɗo anndi noon debbo dabbo, debbo, debbo dabbo. Ko poson e nder suudu. Awa gilande ma ɗo mi hollete ko honno mi wayi. Awa min kadi noon, mi hollete ko debbo daɓɓo huwata debbo juutuɗo. Say tun en ka nder suudu ɗo, e goɗɗo emen annde ko hombo laami nder ga. Awa, si a yii a waɗa wadde ko wonɗa wadde ɗo ko fof, miɗo jooɗi, miɗo fankama, ko teddungal, sabu ko mi ati ma tawde ɗo ko. Hay na hecca, na kuttere man. Sa yii mi wiima jaaja ko teddungal mi jonnituma. Kono ɓa mi tawi na a teddinteɗo, na aade, ko aade, aade fuufa fu. Ko ɓay noon a waɗi hoore ma fuufa fu, mi watte fu, mi watte fus kadi ka nder. Sa yii miɗo waɗde nebbeji fof, mi hooli. A hooli? Awa gilande ma ɗo hoolaare ma nde mi yowta. Awa inchallah. Mi rowtirte. En ɗo goɗɗo emen annde ko mbola mi. Mi inni, ko daɓɓo gerte. Mi inni gilande ma ɗo mi rowtirte hoolaare ma nde. Ko daɓɓo gerte. Mi haalana ma ɗum. Gilande ma ɗo en ɗo en tokki si Allah jaɓi. En tokki en suuwi problème. Problème alaa, sa anndi ka debbo ɗa ɓiltiti gilande ma ɗo e hollindiren. Kono noon oɗo kam, kanko kam yawjanaa mo. Yettora menen ɗo ko golle on koye amen woni waɗde ɗo. Habbo haa moodi an yetta tigi. Bappa Fayɓe. Naam. Haray ko jam min noddiri ko naata. Ah, Allah waɗi jam. Ko fii ko woni feƴƴude kon ka nder suudu ɗo, no gasa hara ɗo ñiiɓe piiji goo noon kadi. Ah, ah, ɗum nani. Hakkunde amen ta koto. Miɗo yiide fof. Minen koto mo min alaa faamude. Ah. Wonaa kanko, wonaa ɓeyngu makko. Surtout en ɓeyngu makko. Nditta kanko le seeɗa idii ɓeyngu makko. Selu, selu, selu fii on ɗon. Hinaa ko on ɗon ko. Anndi min. Saga min se yewtay, e yewtay fii piiji wonɗi, e wonduɗe important, hara na si fii on. Min le ko fii on ɗo min mi ɓuri on noddirde. Ɓay ñande. Jeynaba. Wano ñanden, acce hakke. Nden ñanden ko ɗon mi nuli commanda. Ah. Min yo commanda narna ndiyan ka nder douche. Kanka de o yaltinde to commanda yaw ƴettu bidonji ɗi yaa ƴooganoyam. Ita ɗum ɗo ko ngaygu am, min anndi commandant kadi hakkille alaa, on kadi dari ɗo yenni, ŋermi ɗo, ŋurmuti, inni kanji kadi ngi wippiti ngi yaari ley ga. Ah, fii commandant on, on ɗon selu fii on ɗon. Jooni noon min a yii no o wayno. Si min ni on ɗum ɗo aani na Allah haray mi fini. He. Ɓay na e mi ɗayno. Ta ɗum ɗon aani ne min mi aray nodda ko ta. Mi yewta nan. Ah, problème. Haray ɗo min ko sabu ɗum ɗon noddi, mi yiɗa ko waɗi. Sikka ɗum ko haaju an noon. Eh? Sikka mi anndaa kon feƴƴi, on wonɗa gerde ɗo kon nen. Naafi yaagal ma ngal mi yiɗaa nan. Ñande yaagal ma ngal yiwduɗaa ka mon ngal min a watta ngal. Ɗum mi anndan. A nani? Min a waddindirta lango e ɓe wonɓe ka galle ɗo. Papa Fayɓe. Kori Dia. Jam tun, sino wondi e tana ko am. Sikkuɗa anndi mi yeetike ma, sa ari a tawi lan jooɗi, ta jooɗo takko am ka. Na ɗum mi alan ma. Kono ngarta jooɗora takko am. Naafigiyaagal tun. Seri arti. Konto wonnoɗa? Ari ma en ga suudu yandi. Ah, annda ko ni. O woni naafigiyaagal ni wala wala nani. Wonde naafigiyaagal. Kono hiɗa mari goonga, baaba. Mo waawi ke ka hoore o piyata. Kono mi hollete min kadi, miɗo ɓurma wonde naafigi si mi maayaali. A anndaa en ɗo kombo e men woni naafigiijo on tigi tigi. Eyo, hari mi anndaa. Hay a neeɓoyi ka hôpital ɗo de. C'est que mi sabbike ma ɗo haa. Mi yiima anndugol nouvelle on ko honɗum. Mi ɗaɓɓuno to haa mi positif na haala fus wallindin to fof to wonnala ko ñooki san. Ko ɗum si ko négatif ma si ko positif? Ko ɓay ko ɗin non ɗiɗi, ko goɗɗum e ɗin non ɗiɗi, ko ɗum waɗi si mi Kono min min daali ko goɗɗum, min mi o min mi sellala yaade ka laptaane ka. Mais min miɗo anndi ko naɓu maa ko min haqqillande ko yehi kon e mum. Bon, karansi woopa ɗum. Min ne mi yehi ka laptaane ɓe inni lan ko typhoïde mi jogi. Typhoïde? Ko ɗum de min ɓe inni lan. Ka docteur Camara tigi yawɗa? Ah, kam kay min ɗo lan non ko an ɗo mi yehi. Ko docteur Camara tigi traitu ma ka star se ko haa ka immin ɗon lan ɗon mi yehi. Min e makko mo yewtude ɗo yeeso an on ko min e on ɗon kadi yewtude. Ah, ko adi ordonnance o. Na wara mo bete. Naari bete ɓe lakkama taw. Jale no ɗum ko mbite mo. Ye ɗo suti. Sutaaki fus. No detu. Ye, ɗan lawji. Min heewi goy. Tawde. Je suis content aujourd'hui. Ah, ça quand même. Awa, mi annda. Kono no mi anndi. Ko yeeso weyi. Problème ala. Nani? Jooni may ka suudu. Ah, ɗo hannde kadi ko bimbiire goo. Min mi yeetino ma. Hannde mi yahay golle, hara mi welti ɓernde. Wo noon kadi, golleeji ɗin kadi yo mi accir ni. Siɗa faala golleeji ɗe ka, siɗa faala idde hannde a memata ɗo golle. Si golloowo on gaynaali mi tawta e mo men, miɗo men golla golle. Gasi wo ɗo yo mi accir ni wo golle ñane ɗe. Ɗum noon mi fenantaama. Awa, jooni may ka suudu. Naa fi golle addu maa ɗo, de ko fii ɓiɗɗo tigi tigi. Allo? E seeɗa tun nan sina woni haltindira. Ah, ambila ka suudu. Ah, ok, ara lan habbi ma, ara. Awa, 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 problème ala. Awa. Zeyna. Koriya. Kon. Zeyna. Reedu ma ndu waɗi. Eh? Reedu ma ndu waɗi on. A bonni lan haqqille ɗen, ndu musete woni. Reedu an, reedu. Zeyna. Zeyna. Eh, commanda. Commanda. Habo mo nodda commanda wara yeeyo hôpital. Ari yo arɗo jogu non. Ono feso do rendu mo yawdi taw to mi yawdi. Imo may ka hôpital. Udi juɗo an kadi no mi anda haqqille ma de woko. Baba Wuri. Na, Jeena. Haray ko jam addi lan ka mon. Ko fii hakkunde amin e Monsieur Diallo en ka suudu. Ton anndi ɗeya balɗe o yawno toon, mi haalani on innuɗon lan onon yo mi muñño ko nii e nii. Kono jooni ɓurti nani. Jooni hay kamɓe tigi si ɓe iwti golle ɓe arti, mi suusataa ɓe wolani. Ko mi wolani ɓe o no metti, ko mi wolani ɓe o no metti. Mi lanndike ɓe ko no mi waɗi ɓe, hay ɓe alaa lan okkude occasion min e maɓɓe no min yewtira. Anndi ɗo, Jeynabu, piiji ɗin hay si ko min, hay si ko e hoore am, satta e am seeɗa. Jooni a ƴetti reedu tun, ndu boni. A faami? Kanko himo njombu ma. Himo tanƴini non, a jibinanay mo. Ndu reedu ɗon kan ndu boni kus. A faami? Ɗum ɗo waawataa mo weltinde ɓernde. Hay si ko min tigi ɗa anndi min mi njombuno ɗon. Kono acce mi lanndo on bappay. Min kadi wonaa e an iwri, kaka Alla ɗum ɗon iwri. Ɗum ɗon dey, ko goonga. Kono, muññe. Dewgal ngal, wa muñal ngal alaa. Muññe. Kala ndema ko o inni on, iwtiron ɓaawo ɗum ɗon. Ñande o ari o tawi ɓernde makko nden no welti mbaale sooke. Fijon jabe. Ko ina ɗum ɗon, muññoɗon. Min ko ɗum mi wawata on haala. Mi nani, miɗo waɗde ɗum ɗon kadi, muñal ngal miɗo waɗde ɗum ɗon. Wata on jogoro mo haqqille makko ɗen. Si tawi woni o falji ton ko raɓɓiɗi ko ɓaaɗo anndi min si mi yewtii mo goy, o de ko wonata. Si mi yewtii mo ko mi inni wo ko ɗum. Na e lawngoy kadi hiɓe tawaagoy, kono miɗo waawi wiide kadi ɓe tawaaka. Ko debbo on fayda woni. Jooni mi anndi ko goonga ɓe añii lan mi awa. On ɗon ko non. On ɗon mi suusataa haalde jooni. A waray o tawa miɗo jooɗi ni tun o ɗaɓɓitira lan ni. He, on ɗon mone makko on ngoy ko ɗum. Ɓay mo haɓɓitinoo o fuɗay ɗo. Mi wi'i ɓaayi mo añani mo boni o waawataa wonde ka galle ɗo. Ɓay nayi o lancu fanni o. A faami? Jokku haaju maaɗa ndaara lan min. Parce que min ko min wonan ma yeeso. A tilfotaako. So yii ɗo mi yahaali ka baabe ngan haa ni ni mi wullitoyi. Ha. Min ɓe fow, ɓe fow, ɓe fow ko walantoɗaa lan ɗon. Ɓe fow hiɓe anndi. Ɓe fow hiɓe e mone ɗum ko mi yiɗu maako. Ɗum ɗon le bortata parce que giggol ko Allah waɗi. Mi sikki de ɗum ɗon. A faami? Allah yiɗu Nelaaɗo, Nelaaɗo yiɗi jamaa mum. Donc giggol ko mi maran maa ko luttay ka ɓernde ɗo. A nani? Bappa en haray min mi hooti. Jooni, si tawi on seenaaki ton, hakkunde mi Allah mi yahay mi yiidoyay baabe. Kiikiiɗe mi yahay. Mi yahay de mi yiidoyay baabe ngan. Himo anndi le kanko e baabe ngan ko yawnoɗon ton, hiɗon anndi ko honɗum ɓe yeetinoo. Miɗo anndi few. Awa si tawi onon on seenaaki ton, hakkunde mi Allah mi mooɓay mi yaha ka baabe. Wata hulu Jeynaba. Kiikiiɗe mi yahay, nani? Awa. Si Allah jaɓi. Haray ɗo min mi yehi baawe. Yaw, kiikiiɗe si Allah jaɓi. Wiya yaa mi yewta, mi yewta. Si o yahaali, so on seenaaki ton ɗon, hakkunde mi Allah mi yaha mi yiidoyay baawe. Wata hulu Jeynaba. Awa. Nani? Awa. Ko mi garanti ma. Awa, haray. Si Allah jaɓi. Haray lan habbi. Few. Miɗo ɓaawo ma haa ko faalaɗaa ko waɗa. Fiyep, si Allah jaɓi. Miɗo iwro fanni. A fuɗɗita. Ko tekke ɗen ni dolle ɗen no ɓaawo. Kun combe hummaano kun pooɗori non. Ko ɗum min woni mo waɗete ko ɓuri. Waɗete ko ɓuri. Ɗi alaaji mi woni wonde ɗo fof ko eskoroyaagal tun. Mi yaha mi sakkindira on kadi haayo. Sakkindira on haayo, si Allah jaɓi. Ɗa anndi? Naam, bappa. Mi nani soy soy ka ɓeynguure maa ga. Ɗum ɗon non welataa lan few. Ko mi faala, mi faala ya watta yiila moƴƴa e nde ɓeynguure ma. Hannde ko a responsabilité. A faami? No faamude, bappa. Tu as marié des femmes. Donc, ko bee laaɓa hakkunde maɓɓe. C'est pas bon de, a duwaaka divisude ɓe moƴƴa. Bappa, maake ɗum ka Pulaar, miɗo jenti. A faami? Miɗo remontan ma goy hannde. Ko ɗum mi yiɗo ɗon yewtude français, wattora e yewtere men nde. Jeynabu, ɓeyngu ma yahiino to wullitoyke ka. Naam. O wi'ii lan, gila nde ma reedu makko ɗum boni. On alaa faamotirde, ɗa waylitani mo yitere. A faami? Donc, méfiant. Fonna ɓeynguure ma nden tew. A faami? Haray ko ɗum mi ɓuri faaleede. Accu waɗugol oya peccal, waɗugol oya peccu. Si a feccay, feccu haa fota ter. Jonnaa mo kala. Wota ɓurdindiiɓe. Maa ɗum nde Allah ukkoye, nde Allah juɗoye, haray mi tawaaka ɗum. A faami? Min rôle an on ko argol yewta ma yewta. Ko ɗum. Ok, bappa, mi nani. Mi weltori. Jaɓɓu kadi. Mi nani, mi jaɓi, mi weltori kadi. Maaku mon on. Aw. Mais si woni Jeynabu yehi ka mon ton o wullitoyke, haray o fala tun wullitagol. Si hinaa ɗum, hay fus mankanaa mo ka galle. Himo anndi kadi, miɗo fonni mo ter kanko e Mariam Sina makko. Miɗo fonni ɓe ter, bappa, ɗum ɗon mi fenantaa on. Bon, min ɗo haray si tawi woni o wullitoyke ton, problème alaa, gasi o wullitoyke, o nani, o wullitoy kon, o yewti lan, mi nani, mi jaɓi, problème alaa, mais accu, accu ɗum, bappa. On ɓeydanay mo kanko kadi seeɗa, ɓurton mo waajanaade lan. Yewtii mo, a anndi piiji ɗin, ça fait ko yahayno ɗen jombugol. Baaben makko wi'no naata balɗe ɓe okki en wonaa jimbiire. Fes. Ka. Sakko hara tuma, tuma fa, hara on tigi kuda. Naa non kadi ŋermeteeɗo ɓe okki en. Gorko si woni ŋermoowo, no ɓoyli, moƴƴa. Ko mi faala, annditu maako mo baaben makko maakanno en. Jogitoɗaa hara hersinaali. Min to on fof ɗon fotanami. Few. Awa, papa. Min mi yehi. On maako ko baaben makko maakanno en ɗon ñande yewnoɗen toragol nde. Wallahi, bappa, mo bona langa piiji bus. Ko sabu on maako mi accirta ɓe. Si a jombaano mo o bonnante. Habbola Rafiu. Si a jombaano mo o bonnante. O bonnantaano lan ndi, bappa. Ko mbeewa ma ƴakkata haako ma, s'en fout. Ko mbeewa ma ko haako ma. Fes. Teddondire on fii Allah. Teddondire on fii Allah. A faami? Mi faami, baba. Mi yiɗaa noon ɗiɗi ma tati. Mi faalaaka nande ñooñaa. A nani ka? Ko ɗum mi anndu. Ok. O basen ko naɓunoɗaa mo. Bappa, bappa. Ma? Sene nga wanci noon ka fes. Seno. Waɗe ɗum, waɗe ɗum, ma so ɗum mannaji, sene. Ñande mi giilanto he. Hakkunde ñande sene. Wanci ne ka fes, sene. Anndi mi tooñay tun woni Mariama. Mariama hinaa ñande. Ko Jeynabu woni ñande, accee mi yaana o. Ko woni kadi? Ko woni kadi? Ah. Huɗa. Oɗon koni? Ko mi wonda sisande fii baaba. Koto jooni. Abbola. Lawalli on goyo non. Ɗo moni mone go. Yaltu. Wal. Ar ɗo. Bayi na mba patana la. Kono jokkuɗo. Anday ɗum. Ene yanga wulata hersata sumata ɗeɗɗo ta. E yo hannde kadi min. Mi accata ko yo. Ko ɗum ɗon mi wi hannde kadi min. Parce que jaka jooni, mi anndi jaka an kadi. Mi anndi no wowɗa. Kono mi waɗi. Ko a bandi, a fene, ko a caga. Piiji ko mi yiɗuma ko mi yiɗaari debbo. Awa bappa habbe no mi A naati a lancindiri famille amen en fof. Mi wi yo accu. Ɓay aɗo tawɗa meɗen e o debbo ɗa meɗen fotti. Ari a siibike min men fof. Moodi ma har no janɗi sugu mum, a laari a deppike on ɗon, a waɗimo ko faalaɗa. He? Min kadi ɗa yanande la. Min noon sa ukkike an a maaya. On gayni. Donc keɓa kos ukkagol e am min o. Sa ukkike an a maaya. Allahu akbar. Acce mi jaɓa noon. Hari ko oɗa wonno ñande. Hannde ko min woni ñande. An ko a pir siitege. Ko ono woni ñanneɓe wonɓe ka leydi jeɗɗaɓiɗi ɓe. Ko ono woni ñanneɓe dogo ɓen ka meer. Maro e liƴƴi, e nder reedu liƴƴi ɗin. Ko ono. An ko a ñannejo, vrai, vrai ñanne. Min no ñalleyagal ma ngal. A wawata ñamude ñama lam ɓiɗɗo. A faami? Si ñaamitoto ko an. Mi ñande wawata la ñamude ko. On gayni. On gayni ka. Ko woppuɗo ɗon dampude ɗo e hunduko ko. Amin on ngaddirta ɗum ni. Naafiji yaagal ko woni e mon ko. Min on ngaddirta ɗum ni hannde. Min esiraaɓe ma inna la mi naafiki. Esiraaɓe ɗum ko si on teddini hoore mum. On faami? Ko si on teddi. Nde hunduko ma ko ngewti fii ko mi teddi. Teddungal ko mi jonni on kon, ko ɗum wonno haɓɓitaade ɗo, aron aynay, aynay, aynay fuutiiɗo roɓe. Hi? Ko ɗum haɓɓi. Ɗo ɗa anndi ko ko waɗi ɗo, ɗa anndi ko ko waɗi ɗo, ina an waɗi. Min mi yewta on hannde haala wooɗa haa maayo, haa maayo, hara on tippitaali ɗo fii lantagol. Hay si ko mi ñande ko hakkunde am e moodi am nder ka. Yeeto on. Ɓey ko an acciri. Acciri ni wata yenna. Wata yenna. An no womo mi yiɗo. A hulata, a hulata, a hulata, a hulata. A hulata, ñanga hulata, hersata, a sumata, ɗeɗɗotako. Kono non o bobo mo yaruɗa ka nder reedu ɗo innuɗa an reedu ma. Hiɗa sikkude haray menen ko men hoɓɓe ka famille amen ɗo. O bobo mo siiɓorɗa ɗo a kafe ta sikkito men sutaaki. Inna reedu ndun boni yo yummira pistole hon. Yo jiidira jugurma. Bandiru. Boni, boni, boni haa lammi, boni haa ɗi rijji. Ka peeñuɗaa ɗo a innay peeñol kan. E yummiraaɗe an a hersata. Tawa a dekkay boobo mo heɓuɗaa. Mais kono toi, tu n'es pas honte. Tu n'as pas honte. Moi, je n'aime pas pour rentrer de vie privée de quelqu'un. Donc, moi, je te rentre. Parce que je n'aime pas de rentrer de vie privée de quelqu'un. Ça fait ça, c'est merdasse, là. Une femme comme ça, là, te dit, tu manges encore. C'est pas bon. C'est pas bon. Kono tu n'as pas honte. Y a pas de faute. C'est ça. Mais tu n'es pas honte. Honte, menton. Tu n'es pas honte. C'est ça. Tu n'as pas honte. Tu as dit bêtement encore. Tu n'as pas honte. Regarde une femme comme ça. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa ko jokki o, wo ɗum ɗon hewtitike o. Feetere nden ɗum ɗon nde lanni on samedi.